jam. Ko jam kay. Ça va ci machallah. Anta man jaltanda gale mon dian bonda go. Tek mbiɗa noon? Ayan bonda ko macci. Mo ko nyinke. Enen ke robe ndiya diyo cioci. Enen ke robe. Ndiyam anami rawanno en. Ama ngingir musrel andi ko boata tan. Me dum do yodane de. Yodane de. Parce que bon ça yembe ala fo façon de ma fotira. Yem fo kala. On ngi def ma kalu. Kon problème on. Dum sa yelti yo mbedd ala fo façon de ma fotira. Bi ala fo foto façon de fo. Ala dum do kam yodane. Bi mam ala mu rawando ko sahay won bi may. Mais ala. Mais nenam ka deb. Min andi kim deb ngam andi wona ko. Lujun sayi ada way fottude cierno potay wali potay responsable ala fo façon de ma fotira mais ni yodane ma. Ndim ala ko woni hen ndiyam ala mu rawando mu ngingir musrel andi ko yi ha tabi. Yono nanna do en. Mo. Sa nen sayi mbel wajo ma rek. Mbel jibini hono ma nene galle wala sayi mbel wajo ma andu mbel wawi jibinde wala nangir man kum biya. Bari ko non ko fen das watar ko to. Yo ñal fof ni sangi bëggal OK. Wa rew ba nga xam yi xama sa bop. Cool. Donc voilà. Bismillah. Forte saison. D'accord. Machallah. Yo ni man. Boy yalla la ñaade di. Dum ngi dal. Min galam. Oui, ni ko ni jide. Sa debi de hanki himbe yano. Putu mer go mi atam hali. Fi pamtuna wonde simis tan tirem tam hal. Mi bon ko wona tekki pewri, wona tut mandeltum galamine bar nene min den. Kim yawum haaju ko mustawa he? Bar hetnani. Dabe awali erreur. Bah oui, franchement awali erreur. Pourquoi? Ay mawdo aussi al kadi mi boyti. Kadi mawdo wona fitel. Souvent eden gandi kono salel nan dum bar. Kadi kala keccuɗo wi ɗum mawɗo kono hande sa tollnima e tolno suka yo wot ko heewi ko ndenɗa kadi sa woni suka yo heew ko heewi ko ndenɗa quoi kanko mawɗo ko giƴum nenema ɗum je pense que ko ɗum tagi mo wiide mo ya watni walla ya watni mais woni ko majja neɗɗo yawdu haaji mum tan si meeɗa ay needi kano tan nafar laade eyyi needi wona kalis ko ɗum ne sooda kala ko yiɗi sa yiɗi hisde teddi mawɗo ɗum kam bon mboɗo yiɗma ha to aɗa ni mboɗo yiɗma mais bébé amen ko majja tan ɗum il faut ka ala ko mo rewando tu sais que je t'aime écoute-moi très bien tu sais que je t'aime aɗa ni mboɗo yiɗma te kadi aɗa andi min ko ɓerɗam ƴettumi to tumami hande mi yatata ala mi wonata ta woɗani donc en tant que mbeɗe conseil ma donc waw jabde conseil je t'aime je te love ah très bien donc ɗum ko rewata koyɗam voilà tu sais que je t'aime voilà donc mi yiɗa wadde ko metti ɓerde ma kadi jiɗmi mbaɗa ko weli ɓerde ma mosa noon seeɗa I like you Jen gale content Jen gale Allez, go. Ah oui so you go surprise wala baby I love you baby oh baby baby nangi du ya Acara bertemu. hallelujah oh umer won Mau jatuh? nek nene ay mama Naam. Nene dasal mo mar. Ulang po. Bebe. Oui. Tadi kam birin ko ni wot. Jindi hande so tawi maire ari. O yewtan dem no baami ma. Te ala ko jindi hande so wona dewgal ngal ko wara feere. Normal. Ile tan parce que sino rek gen wona men ko do wande baay ale wona sajjet na ma. Wona na boji kata na boji souffrance. Jawara. Dia. Bukan. Si ami kita wajib.
arani ko gite nay gite de sere ndar mi wi ma ya woni ko giddi yo hande sa woni jeeri ni wa jammane jenno bol ni ko de ñaare ni de lay cher dem mo yidi da yow gilli ka di I love you mon bébé chaque l'amour mon jimmi ko mer ari hande ko haalande mo fof yo gas so hiɗi vendredi garo jimmi ko mi fu gas il faut mi dañi jewtude mer il faut mi dañi fo gara sa arade am gas parce que mi temps dewgal yettitaki assalamu alaikum hey mama allo ma no gurna mo mashallah ko ma ari ma ko ari bébé ya mari mama toro ma o woni bébé binta mata o woni bébé o woni jiddi resde o mama o jinni addi ko e galle hi foftima ma tambi waño jinmi ko jalta hankadi wañi mi addani mo poftinowo ma jewtidiɗo ma mo jinmi mbanmi ɓerdam timo mbanmi ganda oɗo kam mama jaw an dal mon moƴƴi rek ƴew mama ko jiɗa e makko tan an tan ko an haalata te kadi jinmi ko ala ko heddi o vendredi bat feere nene hume maka ka mona o ok ala wawande deb ma ƴewoy goɗɗo nena galle walla ko ngay ma wawande deb ma o woni bébé bint somi wimama wawande ƴewoy goɗɗo ma wona ko woni mo kaltumami ça fait déjà 2 ans mbaɗa haalama ko wima ko woccammi o jinmi vraiment reste adi o wawande deb ma ƴewoy goɗɗo somi wimama wawande andu ko tagi oɗo ñande tottima makko o ɓornaki comci ni mbiɗa wawi widemo ɓornaki comci mbeɗa waajomo mbeɗa nanggirimo comme no mbiyam mbeɗa waajomo so tawi ko haali kam ko min e hoorami herso ay ko darnomi ɗo mi ronkuyaji ko haalma o yi minen min nguuri nguurdam amen min kaɗaɓe wuurdi nguurdam mami ala fof ko haalan kala ko haalan ko jeeji bébé bint ko an wimo noon non mais continue mais maga anda ko nena yanda mais da personne kam bime c'est pas possible mais nena ko wayi hen wondi fof joni yafnomo o yumma yafnomo rek yafnomo wawa yappade ma non rewɓe ne keewi ha may mais o wawde debma nena kanko jinmi ala wawonde je wallam wawonde te mi hebbinani ha ka ɓiyam mbeɗa horsinma a horsin kam oɗo wawonde debma nena wawonde kono nena ɓiye so woni mandilowo fini mandili a acciɗi ɗum e ko mandili ko nena mbiɗa ko yobbon mboɗo yiɗimo wawonde wallahi wawonde so wimama wonta oɗo wona debma te o wawonde debma ɓe andan fof ko an waɗi quoi waya kam je haalata dedeɗo ko e umudow yattugal nene kam jinni umudow yattugal nene kam jinni nene umudow yattugal yattu ma yattugal wawon debma yattugal rewɓe ne keewi maddan debbo tawna e wawon debma e puis koyngal ma won artiɗo nene ana wawa jemi kam ko wuro tan jinmi wadde nene wonama souffrance am jiɗɗa wonama souffrance am jiɗɗa ala probléme non ko ɗum jiɗɗa mais nene ko hayso tawi on min kay sumtini mino haali kam fof nde haali kam fof nde mbimi on ko fotani jennude mawɗo par ce que mawɗo wona dima Allah kono ɓoyde muɗum ala komi haalani ko ñan hen mama nene a wawa wallude a wallin sabi Allah o jaabi kam komi wawa wallude mais min noon mi resata e gurdamam hay ɓoora mi resata nen mi wonta res taw ɗum noon tomi resani oɗo mi wonta res e gurdamam salam mbasa res mais oɗo kam a res kam ya wadi salam mbasa res ni joɗo mbasa res mais oɗo kam wawa wonde kadi wawa wonde
mbaɗa jam machallah ko joni garɗo ay de joni pinmi kay ko yaade jeere duggoya jiɗɗa ko yaade jeere wallahi ko giɗɗa hannde mi defa ma hande min kay ko defɗa fof min kala mbawɗa defande mino meeɗi kala ko mbawɗa duggude kay defɗa aɗa min mi elata min kay mi wona elowo ko cagginɗa fof mbiɗa ñaama ko jiɗɗa fof waɗ ɗum min kay woɗi tan an ko jiɗɗa ko kala ko jiɗɗa duggude fof duggu defa min de wonko giɗimi haalandema bisimilla ɓiya ba min de giɗi ko desa debbo goɗɗo gadda ɗum ɗo e gallo kadi bewo ko ɗon hannde kadi pilirɗa ɗo pinimi de ba bamma de a ñana addude debbo goɗɗo de kono ɓiyam aɗa haalo puraran ko ɓe mbima suka mawɗo ne jooɗo yiya suka daro yiya tan sa yii mi addani ɗo debbo goɗɗo wona wasde yidde addude ɗo debbo goɗɗo kono ɓiyam gañi komi yaha mi addoya debbo goɗɗo aɗani nenema ala ɓurɗum rinɗude e moƴƴude gila nenema yino mbiɗo jooɗi mbiɗo deeyi mi yiɗi mbiɗo yiɗi addude debbo goɗɗo kono somi addi debbo goɗɗo miijimi holno jogori waddudema ɗo e galle he noddiram ne nena wano yamni kam ba hono nenema weeɓani min baba ko aduna ko ni tan nenema ko debbo dimo aduna fof ne andi hakkude men kala ganduɗo andi ndima ko nenema galleji kewɗi nan ɗo hannde jaha gaddoya debbo goɗɗo haɗa ɓesmuma jooɗade e galle ko ɗum tan haɗimi addude debbo goɗɗo wona haydara goɗɗum mais baba aɗa wawi addude debbo goɗɗo e gallo rewɓe gona gotum way kawra e moƴƴo pour gonden e gallo ko min e ma tan e yeewi sa fini a yetti gallo ko min goto wona ɗo min si welti encore wona ɗo baba ne yeewi ha ɓurti mi yiɗa ɗum mo gadduɗa fof mbiɗa wawi wurdude mum baba wallahi ɓiyam wallahi bamman andi rewɓe fof gona gotum ɓaɗa ko jibinɗo mo jibinma ko debbo dimo jibinma wallahi mboɗo andi bonɓe ne goodi moƴƴuɓe ne goodi kono bonɓe ɓe ko miijade mi bonɓe ɓe addinimi hulde adduɗo debbo goɗɗo tawma ɗo e galle he surtout ka soko debbo jaaɗo han jontuɗa allah e wonde moƴƴo kala ñande jaltuɗa galle o on saaha mi hulata adduɗo debbo goɗɗo so allah hawrini kam moƴƴi taw ko min tan so boni kadi taw ko min tan baba min mi yiɗa wonde dongal kala mo gondiɗa ɗum ɗo en mbiɗa wawi wurde ɗum sowama ano minen rewɓe en teggira tan ko muñal min hoorema mbiya muña galle goɗɗo tawi ko ɗum o tagma wiide a resta ɗo debbo goɗɗo gadda ɗum e gallo eyyi ɓiyam mi nani ko kalɗa ko kadi mi weltima no feewi ha wona seeɗa inchallah ala caɗele mami ƴewta ɗum no feewi ummo ya jeere guila ñawlani ummo ya jeere guila ñawlani eyi ɗum nani ya ƴeew hedde photo yo to woni ɗo eyi ɗum ɗo kalis o dépasse o nan ɗon ƴetta jaaha jeere ewo baba nani jeernare ewa yallah ne on yallah wat jani inchallah yam mbasa ko nani en mbota eyi ɓuuɗami ɗo mami ren gallo ha garta ewo huɓɓitere ndaara ko mbasa yeewe wallahi Machallah. Arsene. Moro. Quando é Ayuna. Tuma Unity.
Aku cuma miasa mina sa. Ami tar yewdem tima. wallahi fama kam kawo rek Ko tan siki maji. wallahi be ko bismillah be do Mi bona am ko do. tutu rek Sino mi dan ko ne duma. wallahi be yoni mam Ça va? alhamdulillah Anti ma fi mon ti am siet. Ay do jeune comme jattu non ni. Mi jangal galle bi mi aram mi tima. Yo ko ni tomu. wallahi mo do lo ha bi direct ka fama to Waalaikumsalam. Merci, c'est gentil. Merci beaucoup. Merci. Ya, c'est bon. Dengan faral na groupe radio. Comment dire le café? Je l'ai pas vu. Ah mais quand même. Comment ça? Quoi? Il est comme d'habitude sur le téléphone. Encore. Mais comment tu fais? Comment on dit que tu vas yiddi hande? Et t'as qui m'a fait moi même le vote un 2 3 gauche droite. Pour tout le problème et même ça que je fais à cause de madame. Mais c'est des autres quand même. Malgré mes toutes libères dans ma magazine, je ne peux pas réclamer. Mais franchement parler, je suis tellement désolé. Mais là, il est quoi? Servante. Merci beaucoup. Est-ce que je peux aller à la commande? Voilà, merci beaucoup, c'est gentil. Merci. Merci. Merci beaucoup. Mais vite. Voilà, je vais te l'histoire avec
accama yaade activité timmititawma ana fe message ma ɗum ɓe jon joɗade e galle tan wallahi sigala min salaki kalda ko kam joni kam goɗɗo ala haqqillam to anani mi hanma saɗɗamo il est conscient il est éveillé machallah kadi une fois sa so gondi watan waɗa activité ma kadi ka joɗiɗ ka dara waɗani jonni ka dara noman jigani jabba wa yaati waɗa projet ji ma fof fo kaɗa hen yo joni ɓaade ka sigalam se mbiɗa mbiya kam ko salon e goodi te kadi mbiɗa andi a nanta kam ɓe gonko moƴƴani donc mi acci duɗma ok tima comme ko noon mbiɗa ala probléme ko mbirma min tan wona tan mi rew ɗo jam ɗon ƴeewa ko gonɗa activité ma mais une fois so mettimi tan inchallah on contact après mi noddan ƴeewa ko timmi tan joni ala probléme aɗa nani mbiɗema tan seeɗa ko jiɗɗa fof koye ɗon gola e d' accord noon mi yiɗa ok eyo no mbeɗa mi yaha a joɗa doucement la prochaine fois rek inchallah ala probléme ɗo jam somma koye ok comme ça ya bon affaire e ko kalma mo ko miijiɗani fewi ala probléme inchallah tima mbeɗa mi yaha no wano joɗade a ɓoyde aywa kefta sama tan wona andi ça va seni so min tawi mon onon joɗɗo galleji mon wawi icce makko woni o tappini yimɓe quoi yangata o yeewi hay goto wawa wurti bismillah an ko mbiɗa aɗa yiyata ha tampa haɗe kadi ko yiɗi quoi joɗɗe ali ko woni aliou de on suudabbo goto matumoɗo o wi ɗum suudabbo noon bonɗoɗeje mbiɗa ko gasi kan moom guilɗeno wi kono kangaji bandagano en bismillah tan haɗani sammini yummo yonki famde ɓe guilɗen ha joni bébé min somi resanomo e avion holno watta to mbatmami ɓerdam ɗo goɗo suutan nena wiyemi restama to si allah hokki kam piccino an kam ɗo ɗanda ha joni annene ko woni dawanno fof ndaɓi jugnoɗ ha ko yeehi ha joni walla kanno man ko hen ɗum jaguma ha joni wallahi somi andinomo ko ni mbata ay opta to ko toon ɗeɗɗannoma e maya ay optako ɗo sa ko woni yimɓe ko jogoɗa fulle mbayano yimɓe fof no mbayni mi wawa lelade ɗano mi wawa miijade hay koydam beɗɗaɗi tami hen hamma fettude haqqille ma o mbaɗa hen ndiyam jonde ko jiɗɗa ko jiɗmi mbayani yimɓe no mbayni nde mbayi accan mi wuura nene mi wawa lelade hay koyda hay koydam beɗɗi ay semaine min noon binta aduna mi laakaram ko wonkam wonki binta binta ko mbimani ko ɗum tan woni ko woodi ay ko kalnon ko mi ruttaki hen caggal nene mi resat binta wona binta tan woni ɗo debbo nene wona binta wonɗo debbo mi ko binta jiɗmi binta jiɗɗa binta a jogana resem mais pourquoi maɗi o toma e neɗɗo kala ko hen wonde aduna neɗɗo wona no wayni activité fewde ha wayno foti waade ni binta mo mbiɗa ala reso noon maɗi o kalno naati galɗo maɗi o taw an jiɓi kam walla min jiɓinma an woni ko noon ana soofi ha mayɗa mais min kanko jiɗmi noon binta noon kanum ndesanmi wiɗi minti ko binta ndesanmi pourquoi ɓe sa binta pourquoi ɓenɗo hokkita ko yiɗi on saaha ɓenɗo hokkita ko yiɗi ko ni mbaɗɗom souvent neɗɗo waɗa ko yiɗa ko walla haala ko yiɗa ko taw ko yidde mum kaɗɗo ɗum c'est binta que j'aime binta jiɗmi te ko binta ndesanmi no yimɓe galab ceeɗi machallah alhamdulillah walla mi yewnimama no feewi walla min ɓuuri yondema no chéri men waɗi guise on mane jaam
ɗum man yimɓe garaga mi haala makko heewi ko jam si waaw ko jam oy wat sa jaɓi ko gacci tan nangto gacce ha zurgo mi boni kantuno e simis min sexyaɓe futtimi e yiɓun guise min mima annan huwi makko tan o wi kam ɓinguel ɓargami haalamma ɗum ko jam wi kam an ko ɓornda ko wona conci omi yannumi dal minne kadi ande jaabon hun gaɗani muusimi aya noon hoto jokkitinam par ce que mi faami ko jiɗɗa haalde ko fof seydi faram gueɗe kay non mi fata ngana par ce que mi andi to paaɗa ɗo an hayso tawi wona guise wona goɗɗe goɗɗe o ko yummiraɗo mawɗo kelifat kadi won certaine comci aɗa andi nawata ɗum e laawol min ɓooyi haalande wimam won ɗiɗo comci wona ɗo jiɗɗa nawde fof nawa ɗum sa yewi wimam noon jogui sukaɓe hono ma wona ɗiɗo comci wona e beddanawo ma kala fran yiɗam ko mbiɗama ko wonko ɗo mawɗo leloto soyno sugu so dari mo soynta ko ɗum bintu gartira haqqille ma c'est vrai kalɗa koko gonga ha ñande mi jogno rendez-vous resto ko ɗum haadi kam yaade par ce que gacci ɗen kewem ha ɓurti ala mo juumata neɗɗo timmani a artat haqqille ma ganda kan no jawɗa e aduna ganda kan no kalirɗa e mawɓe guise kam mbaɗa andi ɗum machallah ala probléme a ƴeewat tan a essayan no kaldirɗa e makko mo fam inchallah ko ɗum tan mbatta ti an machallah hande a senseni machallah andi kadi ɗum ko kam iwata en noon tan ne mbimani fastem jokkide siɗum coɗɗa kam ay wol yarno ɗum ka émission gina yarani la cause cour fo tan ɗum tan yaltata gallo hola tan wallahi inchallah mo marto message Kamu ala problem, bayar dia. Ok, alhamdulillah. Dah boleh dia kita buat pusat dia makan. Ya, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apa khabar? Ada sini? Masyaallah. Sini kamu? Masyaallah. Masyaallah. Alhamdulillah. Ini nak pergi lagi. Kalau yatim Allah suah. Yatim. Wallahi. Kalau asam kalau. yo no nda ko foti. Ya, muito certo no pouco. E wala foti. banam de kono mo heptin mani Ne way won. parce que la tan jianno ma Min effectivement. No mbiyatoɗa? Min noon innamne ma yeyne. inde ma nde ma yene wadde mi yeninde cukako Yeyne mo gile cukako. Ma to ko wona Souleymane. kanum kay tifa min mi heptinima gila nane Heftini kam. gila nane mi heptinima nde nane ponmi e yesso maɗa e gandumi ka Wallahi. la ilaha illallah Na ayde. cey aduna majja tan ni Bodom no 100%. O banko woni gal. mi waɗino galle kono o saaha joni ko min tan e ɓiyam debbo gondi ɗo ko ɓolo no pamirta o saaha Tan. mi salbete Ko jabatta do. ɓuɗum ɗo appartement o ɗo ɗo ɗon ko woni konni Dum do ko ta. wallahi ɗon konni Mi gande sen. mi celli on ka joni ana majji tan Wallahi mo dum do pour ça mo dum do ko ngoni. mbaɗannana resa Wallahi min nenne mi rasuno me joni kam. No baɗani tan baɗi. an kay ɗum ko célibataire debbo e gorko kawri ɗo Ayde sa welami biya. andu an kay joni rokkam numéro maɗa kam jokkodiren e ɓatten majjodir noon Wallahi go. Allah waɗini rokkam numéro maɗa tan ɗaɗum waɗɗon numéro ma wallahi ko won numéro O woni numéro. Voilà, Souleymane. wallahi merci jarama tifa ma en jokkodir inchallah merci O mo fa. jarama Oh, tem. Faz amor, Eu.